ka wayni tagol ko don gil pikata kala de goddo wi soso yakkila so wattani hakil so tappingil o munkitingil o taway jijan puccitoto sabon dum gil haray singil pika ko haju magingil andi ko sangangil hari few ka imma gol non ko don gil musinanayma meselun kum no wewa hore wortowal natay hino butti kono de no yalta musa ko untuma neddo ngandata ona baju den o tappangil tungil puccito don e makko ko wadi ko kullum bonkunya wonduko ngi nawnare tidu ko salte ko ko ware aron e coojidin ko hunde saltere ko woni annabi sallallahu alaihi wasallam be janni en ka sunna savam be medsem be mawbe ari be ngaldi wobbe silmini sabo mako annabi je sallallahu alaihi wasallam ko tata sunna mo welsini den yimbe buyi andamo be maki idza waqa'a az-zubabu fi ta'ami ahdikum si chongil ari yani e der nyamete goddo e modon annabi sallallahu alaihi wasallam maki ko ya nabungil nyojangil hangil muta ka der nyamete yawnangil haika kontina nyamete ma nyama nyamete on halanna be maki sabu hundum nawnare hino e gabitol sonsoliwil go lekki kin hino e gabitol gola o yido kadi convenient and inconvenient good and bad good and evil nawnare no gola gabitol lekki ko nyawndata nawnare den kon kadi no gol gabitol goya gabitol be maki non e hadise go e riwaya go fillaye go ko ngil burata yanirde kangil chongingil e den nyamete ma jaram neddo ko ka gabitol ka nawnare den wontidi don sab ko gol don gabitol buri teddude taskama jomirabe gande fi espèce jidin fi ano de piho kullo wiira ko duma ko be tawi gabitol nanongol ko gol nawnare den woni e mudum ko don kadin sosoli chongil ko don kadi yanita ko buri kollo plus par ka senko gabitol nanol joni si tawi so chongingil yani e der nyamete on nelado maki ya mutingil dum da ko nawnare dum da ko lekki lekki ki bonniti dum don ko remede on non bonniti nawnare den kontina nyamete on kono on tawai sina gomdin do hadis on gomdin ya nabijo tigi tigi holi wonde wa nabajo do layanti ko anil hawa in huwa illa wahyun yuha ko yewti wo ko wahyo yewti tabelede dum satta nayne do mutingol sonsole der nyamete mudum dappari mudum ma tori mudum ma mafe mum nyama kono le ko dum do woni sawaba on mido andi docteur jo britannique jo wonno do gollude irland Stephen Brooks o do ko silmiri ko sabu o do hadis o étudie chongingil o nabingil ka laboratoire o jangingil o tay o do hadis o do annabajo ko gonga o wi dum do anda dum do fewndo dum do andano sinane do mo Allah nuli sabar de gande laboji e recherche ji fuhusji ko wiete ko gonno de examen ji e recherche ji ko woni kon hande tay dum ala fewndo ne laato sallam o wi ko hombo janni o wutot Muhammad this experience and knowledge ko bo janni dum don elado o silmi onati dina kanko odo docteur jo britannique jo golleno do Ireland hara enen kadi ko ye watto don holo den jogito den ko woni ko ko nanton don no wiye nyemete en e ko ko wiete cioji en dum no hana warede wota dum acce ciudi piji ko addata dum do kon kadi yo yaltine der ciudi wano duudugol joddingol miranji nyamiraadi he bandiraabe anteddube neniraabe ambarkinaabe de wuri hande situation ji tawa sattendeji men din koko wopeten kon diina men kan ko doni ngaddande sattende annabi sallallahu alaihi wasallam be maki to walo e der suudu tawa yite no hubbi der ton be maki de don walo ombe loode den e nyameteji din be maki hippe yaride den e nyamirde den gobuleji din kande ciudi ko ya hippunde da walo ko ya hippudi miranji din ko ya hippuma omba kala ka nyamete woni haysi ko nyamete nyamama luttinama ka ashetwal ma ka miran tay lota ka taw si tawi a wawa tangal laybude sinata walda jettu mirango hippa umbira
hikma ndo ko hikamun nabawiyatun sike ko sagesse prophétique quand on dit des sagesse prophétique ce sont des aspects divines o piji anda dawre maka ka Allah di yuri ko gande gundoji annabaku ni laboratoire ji e hôpitaux ji njani jangay hasi kalutti jangugol si yadi piji tawa annabajo yewtino di e der kongol gotol ko enen non jeyi dum koy dina me jeya ko yen wakkilo toppito den dum ide ngandi hay si tawi hadith on o sella kono kan annazafatu ko minal iman la bangal koy gomdinal jeya sabu gomdinal ku jikku yani labal ku jikku gomdindo Allah tabaraka taala wi inna allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin Allah no yidi ben tubo be rutto ka makko e mo yidi kadi labbindino tobe ben la bangal Allah tabaraka taala wi inna anzalna alaykum wala no wi anzalna alaykum ma an tahura min jippini e modon diyan dan hidon labbinora neddo ta jabonde dugula yo wonu labu do nyamowo ko labi wurowo ka labi wattoto do ko labi labbinowo bandu mun do cellal ko don heboto softugol bandu dun ko don heboto sebugol hakilki ko do wonta heboto natagol kadi maro ko wiete kon annora gomdinal kadi ko don buri newade haray nyemete domi palla luku jadde en cioji ta goto jabune ude dun e de suudu mudum ko tanaji e nambaraji tun goddum dun kadi sheitanuji din hino gollitira din sheitanuji din no gollitira din fi lorru golon tigi wana luku jaddere de acce hande sundum fu daano fanni daana kandi yetaake di jippo wana batte gosurdi din darande de metta de ara waro koerji din de metta domi din kan no mari on jikku nyemete kan ittesi ke bay kanyu no ara metta e hunduko neddo daani don ara metta hunduko kala ka batte nyamete rewno ko dada nabi sallallahu alaihi wasallam de neddo no walo ko yo soodo hala ba pos o lota hunduko hanko laba sheitanuji din no arana batte nyameteji din wana ba sere ko sheitanuji din tun e alhaliji din fu no wande kadi kullo e gollitirte koy sheitanuji din wano nyemete en dombi en luku jadde en palla en e ko wayo mudun ko onta kande cuudi ton si tawi sundundu bedda hare ko e wakkilo woni yimbe beddube woni julbe labube tintini non onon sonna ben sabo annabijo sallam be sendi no be maki kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar ra'iyatihi mo be mon no halfina mo be landito royte ko halfina no kon be maki gorko no halfina ben gure ndin rewbe ben e bibbe ben e fi no wuri re ngurdam mo jang sonna ben no halfina der ciudi din e bibbe ben e ko woni der ton kon haray fi ciudi di yo labu fi yo di beddu fi yo to wonu decent and pure wete kon propre dum don koy juude modo woni no neni rabbe e mi beedi tutum dum do nanem harbi do yewde fi yimbe nandube e dombi nandi e cioji nandi e nyemete dum no kay yimbe kadi nandube dombi ben no wodi yimbe be molto ta ko be da ko kama sina fi yo be luttingel mada wiibe be wiabe no wewa sonsoli ka yimbe ko ben tawobe si on wondi ke ka wayno diral so ata lorra mabbe kan ben no wewa ciongil nyama hangil hara ka imma gongil pika be wawbe wa cioji ko be andanda hore ma kambe kaka ella waluri ne do tumbe dabbitata gando ma mawdo maki gando mawdo majidu shayba cherno ngomaki kathirun minan nasi mislu zubab yura'i bi aynayhi jurhal musab kathirun minan nasi mislu zubab yura'i bi aynayhi jurhal musab hewi yimbe ben hibe way waccoji din be ayni tay e neddo on tun ka temme hum barme makko woni be jodo don hewi yimbe ko ellaaji maadin tum be dabbitata be darata mo ireji maadin on wonday don kala ko bonnuda be anday be yottinoye kala ko mo jinda be yiyata be fillotako ben no way waccoji din
yura'i bi aynihi chongingil no ayniri gite mun de didi jurhal musab barmene do temmere ne do barmudo ka temmirawo ko dongil artangil jodo hare ko yem wattan haqil inshallah hara en waari non hara en ne ari dim piji don ka galleji meden juuti moja ko fino mo ira mi faanda ki sinayo mo yu kono kawrangal ko e juude Allah woni assalamu alaikum.